Yide man nangiam mi warti ba cawtuɗo. Yide nde saati nde torran ko a caatuɗo. Nde hisnatama ko a latti a jiijuɗo. Yide nde yiyata hande ko a jurumɗo. Nde anda hande ko a nyidduɗo. Nde accatama bo ko a ƴagguɗo. Hande nde hisnay ko laamiɗo. E non bo nde accata ko jaynitiɗo. Nde nastan ɓernde maccuɗo. E banni bo nde nastata ɓernde majjuɗo. Nde accatama ko a latti a kaajuɗo. Nde hisnatama ko a latti a kalluɗo. Nde muyantama ko a latti a kaa'iniɗo. Nde yiyata hande ko a gancuɗo. Nde anda hande a janguɗo. Non bo nde larata a tampuɗo. Yide kam anda wayne on wayne. Nde nasoto ko ɗum gorko ko ɗum debbo.